Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama. Eɗen njiɗi yeewtude e ko faati e heesal. Eɗen nganndi hannde ɗeen ko joljole gaannuɗe jamaanu o, tampinɗe, te jogorɗe bonnude nguurnameeje. Banndiraaɓe, Allah tagde ma waɗde ma aadee, ɗum ko teddungal e ma. Allah tagde ma waɗde ma ɓaleejo, wallaahi ɗum ko teddungal e ma. Omo waawnoo tagde ma won ma daaba. Mo waawnoo tagde ma o waɗ ma daaba taw walaa fof ko mbaawɗaa heen. O tagii ma, o waɗii ma aadee. Surtout o won ma juulɗo, o won ma pullo. O tagii ma tan, o waɗii ma ɓaleejo, ɗum ko teddungal. O won ma juulɗo, ɗum poɗɗaa ko mande mo, e yettude mo, e rewde mo, e jaarde mo. Kono mbiyaa aɗa waylira e tagoori ndi Allah tag ma, yiɗde weltinde fittaandu ma, walla yiɗde sikkude wiyde Allah kañum waɗii ko haanaani, waɗii ko fotaani, waɗii ko faamaani. Aan mbiyaa aɗa taktoo hoore maaɗa, aɗa waɗa mbaadi ndi ɓurɗaa haandude. Banndiraaɓe, Allah ɓuri en anndude ko foti wonde. Allah ɓuri en anndude ko ɓuri moƴƴude e men. Ngol ɗo ɓaleyol, ngol ko heɗɗaawo hakkunde meɗen e ngoo weeyo ngo ngonɗen e mum. Ene waɗi ko woni e dow nguɗo nguru ne wiyee melanin. Si en mbii ɗum e Pulaar ukkoyon, ɗum ɗoon woni heɗɗaawo hakkunde maaɗa e ngee naange. Cereeli mum kañum e caase mum woni hakkunde maaɗa heɗɗaawo e henndu walla e puseraaji caamooji e ma. Woni hakkunde maaɗa heɗɗaawo hakkunde luumngol walla jaangol haa e nguleeki yanooki e ma. Seɗa sigga ko foti naatde ko naata, naftoroɗaa ɗum. Kala ko moƴƴaani hedda ɗum dow ɗoon, so a lootiima yana e leydi. Banndiraaɓe, Allah baɗirɗo no on ɓuri en faamde ko ɓurɗen haandude. Kono mbiyaa aan alaa, mi taktoto hooram, mi ittat ndin mbaadi, mi watta hooram boɗeejo. Billaahi, so a reenaaki, halkaare jolaniima. Wallaahi, so a reenaaki, moobaare mabbiima. So wonii ko bannge neɗɗaagal, neɗɗo heewii nde neɗɗo yii mo, yettii mo, hutii mo, taw ko e mbaadi makko o yii ɗum. Wadde en nganndi neɗɗo no foti tinnaade e mbaadi mum, haa jiiɗo mo fof hormo ma, teddin ma, tesko ma. Heewii nde neɗɗo yettii neɗɗo teddini mo, alaa ko waɗi ɗum sanaa mbaadi makko, e ngonka makko, e jonnde makko. Ɗum noon wadde en nganndi mbaadi ene rokku ma horma e teddungal, haa neɗɗo jiiɗo mo fof taw a gollaani, a haalaani, teddin ma, hormo ma. En nganndi noon wadde ndin mbaadi wadde foti ko tinneede e toppiteede e reweede e walleede. Ndin mbaadi ittude ma, ndin mbaadi wiyde waylude ɗum aɗa waɗa hoore maaɗa boɗeejo, ene dok ma rafiiji. Nde wonnoo on melanin, so a ittii mo e dow ɓanndu ma, a wontii nguru lartiingu boɗoyol lomtiima ɗon. Ɗum ko watta ɗum ko wiyetee ko hydroquinone, walla mbiyen produitji goɗɗi ɓurɗi bonde hydroquinone ne ngoodi, looweteeɗi e ɗii ɗoon keremaaji haa mbaɗa noon ɓanndu maaɗa. Ɗiin produitji ene tijja noddude ɗi e ɓanndu ko wiyetee hypertension, walla cancer de la peau, walla mbiyaa kadi rafiiji goɗɗi ɓurɗi ɗiin bonde. Kono noon en kaaɗi e ɗii ɗoo yeruuji. So wonii en ɓennii ɗoon, ngannden on baɗɗo heesal haa yettii won nokku, omo waawi dañde caɗeele e bannge ko faati e opération, kono wona taw nguru ngu ñoli, ngu boni, wona so ngu oppiraama ngu waawaaka ñootaade. Heen sahaaji waasde ñootaade ngu ndu ene haɗa ñawannde nde sellude. So wonii wonaa Allah ɓuri rokkude ma sanse, hay so a oppiraama joomum heewaani daɗde. So joomum woodii rafiiji ɗi heɓata, taw woni ko ma ƴiiƴam waɗe e mum walla ndiyam. Eɗen nganndi heen sahaaji ɗaɗi ɗi ñolde ene kaɗa waawde waasde doktoreeɓe ɓe wattude e muɗum ƴiiƴam walla ndiyam, ɗum ɗoon saabo maayde mum. Ndeka noon, so neɗɗo maayii e ndii ɗoo mbaadi, est-ce que en mbiyata oon ko bartiiɗo? Te Allah kañum nde tagma nde waɗi ko haande e maaɗa, waɗi ko moƴƴi e maaɗa, waɗi ko naftatu ma. Ɗum noon, banndiraaɓe, tinnoɗen e nguu ɗoo nguru ɓanndu meɗen. Hoto njeddiren Allah e waylude guri ɓalli meɗen. Hoto njeddiren Allah e wiyde eɗen mbatta e mbaadiiji men ko jeyaaka e men. Ɗum noon, banndiraaɓe, neɗɗo tagiraa ko ene waɗa hakkille. Oon hakkille ko pour ko ciɗa, cegga, mbaawa anndude ko moƴƴi kuutoroɗaa. Ndeka noon, oon moƴƴi mo nanata e kala sahaa, oon moƴƴi neɗɗo fof ne foti yiilaade mo, e jogaade mo, e sawnondirde e makko, e wallondirde e makko. Ndeka oon moƴƴi kala ko neɗɗo heɓatno e aduna, weli, yooɗi, so moƴƴi jeyaaka heen, kala ko heɓi wontata ko zéro. Ndeka noon yooɗi haaɗata tan ko won sahaa. Weli arata ko haa won nokku haadda e maaɗa ɗoon. Kono noon moƴƴi ko ɗum duusata ma haa njettoɗaa to qabri ma. Yo Allah rokku en yaadude e moƴƴi. Yo Allah rokku en waawde yiilaade moƴƴi, mbaasen tan toppitaade yooɗi walla weli, wonana en halkaare. Yo Allah suur en.